weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to kay hayɗi to Gurjuma to Sincan Gurjuma to Dara Salam to Wajjo Bosoyaɓe to Seyena Gababi to Seyena Wuro Molo to Wuro Djibi Alpha to Tulde Bali to Ganki to Belendendi to Hayre Nday ko on takusan juula ha to galle ceerno Oumar Alfasi to Lekseyba Goural Yero walla mbiyana Lekseyba Gorgola ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbuude ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie laatima aseda hande o hoorejo fedde Union africaine fedde nde jooɗiɗe somi mum wattone capantati jeeɗiɓiwol lawol toon to Addis Abeba to leydi Sénégal leydi Sénégal kolliri tigui wonde Ousmane Sonko holliri ene paari kay yaade dialogue joddade e Macky Sall hoorejo gendi Sénégal no jaam artiri e nder leydi he tawi koye ɗaɓɓade khalifa général de Mourita to leydi Mali directeur uji nayyi taw ko ardinoɓe hôpital uji mbaɗama limogé ittama ha laaɓi e golle mumen taw ko tuma tigui ko mbuñari e bojjingol ngalluji leydi e saaha kay taw koye nder fond covid 19 kedde afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Russie to dowlaji tentuɗi Amérique kaalen e guerre hakkude Israël e Gaza bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa o firtata kadi aadi mo adodiri e hettiyankoɓe jayde nde no diɗonno ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko jadindo ɓalwal e danwal kala ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo omo safra wonduɓe keceje musoje koyɗe musoji ɓalli musoji ɓalli ɓuutoji wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko cheyɗani kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen sukaɓe e sagataɓe yanoɓe barogale kala saaha omo safra kadi ɓen ɓe seyɗineji bahliti koye mumen ha kaɓɓa dendagal rafi mo mbawɗa wondude so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo so ɗon maldana balɗe tati tawata ka wi wen a wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne jogui leɗɗe fannuji kewɗi taw ko cafroji rafiji goragu no didorno yawɓe yitade koye men ustoraɓe goragu e jippiɓe leece kala e on fannu mo jogui leɗɗe kadi e mbadiji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muuɗeteɗe a muuɗa ɗum joni joni wiyete ko meeɗi moosa a muuɗa ɗum joni joni jittoɗa hoorema hano hannirta ni leɗɗe goɗɗe ɗe ko leɗɗe urateɗe sa urima ɗum joni joni jittoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji tawateɗe eɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France o mandina dendagal kilineɓe makko kadi e o nokku kadi to woni to e oɗo saaha joni e nder wittoji makko eɓe jiiti toon kadi leɗɗe taw ko cafroji rafiji kewɗi rafiji goragu sa ƴetti hen butel goto ɗon nde gasata tawata ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko bawɗo listihara pirowo koyɗi ko indema dokkatamo o haala kone nder ɓerde ma ha cikka yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko ko numéro appel kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji en andina dendagal kiline mum base makko tawateɗo to leydi Sénégal to Dakar enen tawe ɗon ceerno miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15
ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne andina yimɓe kadi base makko tawtede to Nouakchott ko robine 4 e robine 5 enen tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Sely Diallo. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro sinne jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. ciggam nange wulnge jaw are moɗon addemon ko jam kisale ɓamtare ciggam nange wulnge jaw e gardogola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi consilateur uji moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi Turquie. on équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woyduma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulngue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa haala caɗele. ciggam nangue wulngue diaw ɓe jogui ko panneau solaire aji moƴƴi battiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woyduma hayso tawi ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi consilateur uji moƴƴi no fewi taw kadi ko consilateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture. ciggam nangue wulngue diaw ko équipe keblaɗo to leydi Turquie kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi Turquie walla to Allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmuɗe. ciggam nangue wulngue diaw aɓe gasa boyli forage uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓe. ciggam nangue wulngue diaw sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe mabɓe Haruna Dawouda Ndiaye mbatta ko 77 566 40 22 nden tongoɗe ene waɗi WhatsApp so tawi noon a yiiɗi noddudemo kalda e makko woni koye nofuru ko tongoɗe makko leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulngue diaw korkananara caɗele mon gasi de tawno ɓe jogui ko consilateur uji ɗi solaire dognata. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnooro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa heewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi heen aafiya mawɗo no feewi heewɓe heen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni heen wurno ko poɗɗe kono hannde o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wulor jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tambakala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90
so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Diaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña jaam. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e Sénégal kala. Docteur Djibiso kumpitiɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Docteur Djibiso tawete koto Kidira sa ari ha to antenne Tigo mawɗo o jimi koye galle makko base makko ene tawe ɗon kono kadi base docteur Djibiso ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko ceerno Ly. Docteur Djibiso yaari koto fannu fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala prostate ɗoƴƴo dumingo koyɗe musoje keeceji musoje neɗɗo tuƴiɗo donkanɗo hoore mum kala mum docteur Djibiso hollitine wawi. Docteur Djibiso neɗɗo donkuɗo ɓesnude caɗele jibinirgol caɗele gorago jaaɗo hamo seyɗani memi endi musoji kala mum sa jokkodire docteur Djibiso ma yiito hen hoore maɗa kono kadi joguiɗo caɗele kayitaji ɗabɓowo golle kala mum sa jokkodire docteur Djibiso ma yiito hen hoore ma. Docteur Djibiso holliti faya koye lewru korka ngam lewru korka teddunɗo oɗo saaha wo usti piriji makko kala mbeɗe wallide yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumena. sa yiɗi jokkodirde e docteur Djibiso tonggode makko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa tonggode makko leydi Sénégal 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ne wiya mon Ramadan Moubarak. Kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo e jeeɗiɗi lewru colte février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi asetta jeeɗiɗi lewru yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyya habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma noon eɗen jetta eɗen jarna dendagal ɓen waɗoɓe publicité ji mumen e communiqué ji mumen e kala saaha e jayde nde ne won noon kay ko ɗum tambi jayde nde koye ɗin communiqué ji ko hen crédit ji ɗi ko hen wifi ji ɗi e courant ji ɗi kala ko hen mbawata yoɓede habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen jaydeɗi leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde dadiɓe halfinaɓe nden ka ikisala leydi ndi ɓe teɓima ceɓɓitiɗo woni terroriste goto gonnoɗo kadi gonnoɗo e yiilede guila ñande gonnoɗo e yiilede guila ñande sappo e joyi lewru février ndu gonɗen ndu o tinano noon naddemo e nder leydi he o jeeya noon koye catala biyetegal Daesh woni tigui groupe état islamique ɓe kalani noon holno nanguira e holto nanga guila kabaru o yalti kadi haydara ala déclaration mo laamu ngu waɗi hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwoka aljuma hanki subaka ɗo en toon e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o yetti lana makko ndiwoka o yaɓini Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie nayumo to noon ko tawtoriyede batu wattogu capantati e jeeɗi ɓiwol sommet woni batu taw ko lawol fedde Union africaine joɗotonde toon noon tawa kadi ko ɓen ardiɓe leyɗele woni des chef d'état wondude e chef de gouvernement kañumen mbaddata toon batungu Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie
Mauritanie o yahani goto omo yaade c'était timmudo no fewi e ndara ɓen ɓe o yaadin tawe hen Mokhtar Ould Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Mohamed Salem Ould Merzouga ko jagogal kalfinangal gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗe wondude e Khadija Mbarek Val on ko ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Addis Abeba to Éthiopie omo yaadi kadi e Ahmed Ould Bahini on ko chargé de mission to galle lamorgo wondude biteɗo Harouna Traoré on e hoore mum wondude Ahmed Salem Ould Mohamed Val ɓeɗon ɗiɗo kala ko chargé de mission to galle lamorgo to wondude Sidi Ahmed Ould Bou on ko wondude e biteɗo Cheikh Ould Baba ɓen ɗiɗo ko conseiller ji à la présidence de la république wondude biteɗo El Hassan Ould Ahmed on woni directeur général protocole ɓe protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe o yaadi toon to Addis Abeba to leydi Éthiopie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation Sinima ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbeeɗi coktirɗe noon ɓe ɗum ko faade mairie nde Nouadhibou taw ko coktirɗe kay galle lamba keso moɓe keso pul moɓe mahi taw ko jaaduɗo e jamanu moɓe mahi ɗum noon ɓe mahani ɗum wuuro Nouadhibou ngo to legal ɓoyngal bitegal Lari Guiba to legal Lari Guiba ɓoyngal tawtegal e nder Nouadhibou golle ɗe noon galle o noon galle lamba ka noon ene ko lamba to noon taw koto ene tawe hen bureau ji administrative ene tawe hen kadi no tigui koɗande woni lokkoji waɗande kay cuuɗi ɓeɗon biruji ene tawe hen kadi dingaral to sipirloji ɗi mbaɗete ene tawe e makko kadi tribune to aroɓe yebde ɓe poti joɗade to galle lamba gadano no galle lamba gadano gandaɗo jaadude e jamanu no heewade ni ko noon tigui oɗo galle lamba wayi jaaru golle ɗe noon ɓe kolliri ko 33 million ene fayi temedde 3 ujunere temedde jeeɗiɗi e buuɗi sappo taw ko haalis ugoyan e limore yinde nde haalis o foof noon ɓe kolliri yalti koye jiifaji fondation Sinima yidde mabɓe noon kamɓe fondation Sinim noon ko ɓeydude nokkuji kay to coftal ɓalli e to welnere e nokkuji kadi to sukaɓe jeunesse Nouadhibou naɓe ha mbawa yitade koye mumen hano hannirta ni henne ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie so lewru korka fandima tan ko keɓogal ko fate hijjore yahoɓe kaya yahoɓe kaya hijjede wangoyade suudu kaaba koye ndina mbadi noon laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri hijjore hikka nden ɓe jamira tigui ko addude toon ko ujunnaje 3,5 hijjiyanke woni tigui pèlerin hen ujunere 5 ko privé kerori ɗum ujunnaje 2 keddiɗe noon koto banggue laamu honon kay ministre kalfinaɗo ko fati diine e ko jangde lesli kabaru o noon o sakti ɗum ko jonde jagoɓe joɗinode ñande alarba ɓennuɗo 14 lewru février hitande ujunnaje 2 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men aset hande o 17 lewru colte hitande ujunnaje 2 sawru gorle gartigu fedde union africaine arti e juuɗe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore gendi Mauritanie ko kanko ardi hande fedde union africaine joɗide jonde mum kay taw jonde nde ko hande fuɗɗi hande jonde nde fuɗɗi taw ko jonde wattore 33 wala sommet to Addis Abeba ko gollo noon watti lawol ɗiɗi wala ko leydi Mauritanie ene halfine gardigu fedde union africaine ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen no mimata leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal kedpaɗen to leydi Sénégal jaggal kay caggal nde conseil constitutionnel mo leydi Sénégal firtino feere Macky Sall ko fati kay e dittinogol sumgoji hooreji leydi ponnoɗi wadde ñande 25 février o wattuno ɗum ko ñande 15 lewru décembre Macky Sall noon waɗi haalande mum hollirde tigui wonde kadi o hollirde o nani kadi o jaaɓi ete omo yaadi e conseil constitutionnel leydi ndi e oɗo kay ndeɗo feere walla tigui koɓe ƴetti ko o holliri noon ma
peeje ƴetten beele sumgoji ɗi ene mbawa kay waɗede dans le meilleur délai tawa kadi ko nde ɓuri yawrade kay ɓuri yawrude kala ma waɗe hano hannit ni woni noon woni ko mbiri woni ko ɓuri yawde kayya e ko ɓuri yawde ene ɓurta fewrude kala o holliri noon ma kaldigal yuɓɓine ko ɓuri yawde e yaccade ko addi beele kay sumgoji ɗi ene mbawa wadde hano hannit ni tawa kadi ko dans le meilleur délai ha joni koye on fannu keddoɗen caggal nde conseil constitutionnel firtino nden feere nde Macky Sall ƴettuno e dittingol sumgoji horeji leydi namdi kay yo sumgoji ɗi mbattoye ñande namdi sappo e joyi lewru décembre caggal noon nde conseil constitutionnel firti nden feere Ali Guy Ndiaye ko mennoɗo wonde ministre esa laamu Macky Sall woni ministre de l'agriculture o holliri tigui so tawi leydi ndi kay ene yiiɗi sumgoji dewɗi lawol ene yiiɗi sumgoji pewɗi alay sagel kay ɓe jaaha ko wiyete dialogue woni kaldigal waɗa hakkude ɓesgu leydi ndi kala e hakkude kay ɓeɗon ardiɓe landaji e yimɓe dawrugol e société civile kala o holliri alay saago noon kamɓe ardiɓe landaji dawrugol e acteur uji politique wondude e société civile en kala alay saago kamɓe kala ɓe joddo e tabal gotal ɓe mbawa yewtidde kay e fewjidde kay e suɓade ñalawma mo sumgoji ɗi mbawata wadde tawa so suɓama ko kamɓe kala kawri e ndeɗon feere so ɗum ala kay o holliri ɗum ɗon wawata rewde lawol feere wonde ala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e on fannu ha joni ti e hon fannu ha joni keddoɗen caggal nde conseil constitutionnel holliriɗo kay wonde firti ha laaɓi ndeɗon feere nde Macky Sall ko fate dittingol sumgoji leydi ndi kamɓe hollirama noon kamɓe hollirama noon tijama hollirama noon caggal kay nde on conseil constitutionnel soni 7 sage ɓen jeeɗiɗo taw ko sage uji leydi Sénégal caggal nde ɓe kollirno wonde ɗum latota ko teskama Macky Sall noddino batu taw ko batu kañorango yimɓe makko ɓurɓe ɓattade mum ko wayno ministre uji makko e ɓen witeɓe conseiller ji makko ɓe jooɗima batu taw ko batu suuɗayru woni secret nguno batu noon waɗi koto palais présidentiel to woni to galle lamorgo to andiniɓe noon o andiniɓe noon wonde kay omo heddi omo yaadi kay e ɓeɗo 7 sage woni ɓeɗo jeeɗiɗo suɓaɓe kay ardiɓe conseil constitutionnel halfinaɓe tuno gala leydi ndi o holliri omo yaadi koɓe kaali ko kadi o holliri feere kala ma o watta beele kay omo tottita laamu ngu ñande ɗiɗi lewru avril 2024 ko ñande hen tigui mandat makko gasata ha laaɓa o holliri noon ma o noddu batu taw ko batu kaldigal beele kay eɓe mbaɗe kay eɓe nanga ñalawma mo sumgoji hooreji leydi premier tour nde foti waɗede so ala kay ko faali enen ɗamina tan ɗo ñande talata garoɗo ɓawa janggo ene wawi tigui ande ñalawma ɗiɗon sumgoji taw ko premier tour nde ɗamini kay yuɓɓinede e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko yurmini ko habni waɗi alkamisa ɓennuɗo o to horko ƴere ko babiraɗo goto biyeteneɗo MLN ko ceernajo walla mbiyen ko fibirbaji woni charlatan ko kañum tigui soodi essence o jurti e hoore makko o hosti e hoore makko briquette ko hen tigui o wasi fittandu makko ko hen o wasi fittandu makko horko ƴere noon ene tawe e nder région de Matam gendarmerie noon ɓe brigade wawle gaari tigui waɗi constat mumen ko adi kay ko goskiki ine tottite koreji makko andaka noon holko saabi kay omo warto komo yalta oɗo aduna hono oɗon kadi musiba kono oɗon musiba kadi waɗi oɗon alkamisa to nokku biteɗo Bambey on bannoɗo musiba o noon ko biyeteɗo Alassane Diallo kañumne duppi hoore muɗum o duppi hoore makko to bamule julɓe woni guenale julɓe to lewna nord ene tawe e nder Bambey ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen accident kulɓiniɗo tawi ko camion poids lourd kañum tigui waɗi to Colobane chauffeur camion noon kañum ronki halfude camion heddi camion gurño ene felmo kala ko fotti e lawol makko guilay taabe ha e marchandise uji ha e autoji kala ko fotti kala omo gurño en cuwa andude noon hebde bilan so tawi waɗi mayɓe e gañiɓe en keɓani oɗon bilan so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗon labtude ma en gartu hen tan waɗi ko subaka hande ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men député Cheikh Bara Dolly Mbacké o yuɓɓinino conférence makko de presse aljuma hanki sappo e jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi
e nogas e nayi e nder conférence he noon e holliri wonde kay o yehino visite makko visite yino tigi juuroyade Ousmane Sonko to kaso tawi kadi koye dow yamirore khalifa général des mourides o wi noon wonde kay Ousmane Sonko ine pari holliri tigi ine pari ete kadi jaaɓi joddade e yewtidde e joni jaade dialogue waddude ɗum e Macky Sall horejo gendidi gonɗo e cilciltiri laamu mum tawi kadi haydara ala ko namdi Cheikh Bara Dolly Mbacké noon ko député o holliri wonde khalifa général des mourides kañumen nulnomo idi nuldemo koto Macky Sall o joddinoma e Macky Sall horejo leydi ndi caggal ɗum noon o yehi to kaso to joddoyade e Ousmane Sonko koye dogde noon koyɗe jama e yambirore khalifa général des mourides beele kaya cumgoji ene mbawa wadde nder leydi he taw ko sumgoji mbaɗa e dow deyre o holliri noon wonde kaya haalaji kewɗi ende o holliri kadi o haalani ɗon kanko oɗon biteɗo Bara Dolly Mbacké o holliri haaluji kewɗi ne kaale hen kono noon ko ɓuuri hewde ɗiɗon kaaluji ha tengti noon ɗi député biteɗo Guy Marius Sagna haalata ko wonde ko fenande woɗere coyi woni tigui o wi noon wona konngudam ko konngude makko wonde Guy Marius Sagna ko grand menteur wonde ko penowo mawɗo ko manipulateur ko kaalowo tigui mbaɗowo manipulation tawi foof ko wadde tan gam yidde hebde intérêt ji mum personnel ɗum noon wona konngudam ko konngude makko ɗi o haali caggal e nde o yiniri e Macky Sall o yindiri e nde o yindiri kadi e oɗon biteɗo Ousmane Sonko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ƴen ha to Ziguinchor ciftoren juuroɗen musidɗo men sehil men biyeteneɗo Ceerno Amadou Isaga Kebe nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala calminen dendagal hettiyankoɓe Ziga FM e dendagal besku makko e sehilaɓe makko tawteɓe toon to falde Ziguinchor ha to leydi Guinée Bissau kala sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinade ko fate cellalade hono colonel Assa Ba Diallo jaggal kay nde wonno jilluji makko to Ségou e to Buguni o yino ha to Kucala e to Sikasso o yino to Kidal ha to Gawo eto meneka kala joni jillu makko sakkede o waɗi ɗum tigui koto Tumbuktu o jaɓɓama to noon jaɓɓugal molantegal Allah e kewgol yimɓe laamu ngu e ardiɓe aadaji ardiɓe diine kala jalti toon jaɓɓademo woni kay wonno mujibu jillu ngu noon ha joni wonno mujibu jillu ngu ko ha joni ko andinde population kay wonde kay hakkille laamu ngu ina e mabɓe e yidde kadi faabade ɓena ɓurɓe wonde kay dofolɓe e ɓurɓe miskinade omo yaadi toon noon e jillu o yaadi e jillu ngu noon emo yaadi toon e jagorgal kalfinade ko fate jeunesse sport hono biteɗo Aldoula Kasima Ibrahima Fomba wondude e sete timmude no fewi kanko ministre o noon kalfinade ko fate cellal aade o rokkiri toon fodde temedde joyi kitte woni koli taw ko koliji guura hen koli kala ine tawe hen temedere kilo gawri wondude carton pâte alimentaire woni macaroni wondude bidon nebam mo 5 litres tawi kadi o fecci ɗum koye ɓurɓe wonde miskineɓe o yillima kadi hôpital régional mo Tumbuktu o yehi kadi ha to suudu safrirdu witedu CSRF yewode kay so tawi matériel kesso ko wayno scanner gaddanoɗo toon so tawi no golla so tawi kadi golle mum ne ndewi lawol o yettima kadi to ardiɓe diineji ardiɓe aadaji kala tawateɓe e nder falde nde kala o wawi yettade ɗumen e juurade ɗumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen e mbadi kay haɓade seɓɓitiɓe e yettude tigui e yidde kay ɓeydude ndenka e kisala e nder jokuli leydi Mali kala e haɓade ñonkoto e nder leydi he fama woni forces armées malienne ene jokki e kala saaha wadde kay pati woni orndoyade e nder jokuli leydi he kala koye ndina mbadi noon ɓe kolliri ñande agnès sappo e nayyi lewru février 2024 ndu gonɗen ɗo wonde kay ɓe mbari terroriste ji kewɗi no fewi ɓe mbari e nder hen noon ɓe mbari mawɗo fedde
hedde mawɗo terroriste biyeteɗo hamma jire ba e wondiɓe mum ɓe mbariɓe noon koto rewo nokku biyeteɗo ndolani tawe kilométre uji jeegom to banggue rewo ɓaƴo funnague wuuro witengo kolo dugu koro ɓe mbarano noon koye saaha ɓe mbarano noon koye saaha ɓe gonno e heblanade kay gam wadde janguji mabɓe e nder ndeɗon falde ene teska noon ko kamɓe kewi wadde janguji e kala saaha e nder nden falde kamɓe kadi kewi tufade taw ko pitti bomboje e laabi e nder ndeɗon falde kala ɓe kolli noon fodde sappo e joyyi terroriste ɓe itti hen pittali mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder jonde jagorɗe leydi Mali joɗinode ñande alarba sappo e nayyi lewru février 2024 jagorgala kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui wonde directeur uji nayyi taw ko directeur uji généraux ji hôpital uji nayyi tumaɓe kay juuɗe mumen moddude dirtinde ngaluji e dirkude ngaluji taw ko fond covid 19 mbaɗama limogé woni tigui ittama ha laaɓi e golle mumen tawi koye nder enquête gestion fond covid 19 ɓe tawa noon ko juuɗe mabɓe e kulle mabɓe kala ene moddi e mbuñaari siftinde noon guila jeeɗiɗi lewru février sappo e goho directeur général directeur généraux hôpital uji tawi koye nder leydi Mali tawi temon hen nayo ko wonɓe en fonction woni gollotoɓe heddiɓe ko mannaɓe wonde directeur uji ɓe hen jeehi retraite ɓe hen ene itta kamɓe sappo e goho kala ɓe nangganoma hay sinno ko waktuji seeɗa ko adi koɓe goppiten ɓe goppitama noon tawi kay hay amande goto suwa taw fawade e dow mabɓe kono noon haɗani kay kam haɗani noon e oɗo saaha ministre de la santé o hono Asaba Diallo o holliri tigui wonde ɗo ministre uji nayyi wonɓe en fonction gollotonoɓe ɓe noon diwama ha laaɓi e golle mumen ɓen goni hono biteɗo Abdoulaye Sonogo noon kañum woni directeur général hôpital général hôpital biteɗo siasi Gabriel Touré wondude e professeur Mounirou Babi kañum woni directeur centre de recherche et de lutte contre drépanocytose wondude e biteɗo Sidi Ben Bouye on ko directeur général hôpital Sikasso wondude e professeur Ousmane Faye on ko directeur général hôpital dermatologie kamɓe ɓeɗo kala ɓeɗo naya kala mbaɗama ha laaɓi ɓe mbaɗama limogé woni ɓittama ha laaɓi e golle mabɓe koɓe tuma noon ɗiɗon directeur uji sappo e goho tumanoɓe kay dirkude e dirtinde koppereje kewɗe e fond covid 19 haalisa tinaɗa moɓe dirkini kay moɓe dirtini ene qiime ha capantati e joyyi milliard taw ko franc CFA mo leydi Mali ñamata justice mo leydi Mali noon holliri tigui wonde suwa gaynude e mabɓe kala saaha ene wawi noddideɓe kadi ene wawi fawde mabɓe ñawore muɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men so jeena to adi kedde Afrique jittuɗen ha to leydi Sénégal jeen ha to Medina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men hono Ama Sambalo a salminama juram. Ama Sambalo, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah mi saminima kadi mi jurimama. Mi samini ɗemngal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghalii Abuu Bah kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass oɗo alarba jewtuɗo alkamis muɗum ha aljuma hanki o ko heblo mawgo waɗa ɗon ɗo mairie Madina Gounass heblo ko fewti e gestion forage holno forage jogorte hakkude gérant e comité de pilotage holno goto kala jogorto forage o kala ko paani poɗɗe fewnide ha kadi golɗe wawa rewde lawol dendagal joguiɓe forage uji e nder diwan Madina Gounass ko wayno Madina Tuatnaɓe ɗo e wuttudengo Madina Gounass none kadi e Madina Pakane ayne madi Sara Daka ɗeɗo guure kala eko wona ɗeɗo kala jokkiɓe forage uji gaari kawriti e oɗo formation kamɓe kala ɓe kolli weltaroɓe no fewi nde wona kanko on pormowo o wiyete ko Mouhamed Wadde bawɗo golle mum sanne labɗo reedu bawɗo kadi famminde bandiraɓe kala ɗeɗo battati gonaɗe ɗon ɗe e gandal kewgal tewgal machallah heɓama hen goto kala holliri fodde no gollotno e nokku muɗum o e oɗo ko hebliɗo ko sikkala ɓurani hewde faami ɓurani hewde andano so yi ma reftin lawol golle mumen ha golɗe mbawa rewde lawol ha ɓuura foccade ɗo wonno ɗo kamɓe kala beltimi no fewi kono kanko kadi waaji o holliri kala kadi jiɗɗo wonde gérant jiɗɗo kadi ardade forage uji hollaɓe ɗi heɓata
hol kayitaji ɗaɓɓata ha laamu heɓtini ɗum ha heeɓa ko wiyete agrément e on saaha kañum ene wawi okkede forage ittati ha nayyi wawa ɗum gérde wawa ɗum addade kamɓe kala ɓe cultivé ɓeɗo fewi ɓe koddiɗi so forage paani ko gérant jogui alhaali muɗum wawde pamtude ɗum ko law guila hodde baɗɗi battati nde wonno ndiyam wona sara e gurdam innam aade kamɓe kala ɓe cultivé ɓeɗo fewi kono kadi en jetti ONG ASED jokkodirɗum e mairie Médina Gounass ha mbawi addande ɗeɗo formation baɗɗo fayida labɗo labtude goto kala ɓeytorim e nder ko gollatno ko kamɓe kala ɓe kolli weltaɓe hande tan niyete salaɓe Ghalii Abou Bah mi salminima kadi mi juurimama no fewi mi salmini denagal bandiraɓe suwaɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ande dinma Ghalii Abou Bah ko musidɗo moon Amadou Sambolo ɗo e Médina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi toon to Madina Gounass takkusan juulama ha to galle ceerno khalifa to Madina Gounass na ceerno Ahmed Tidiane Ba habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men kedde Afrique jaɓɓuɗen musidɗo men seydi men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juurama en calmitima Ghalii Abou Bah e calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV ko tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗortoɗen ko toon to Burkina Faso toon dey e lamorgo ngo toon to Ouagadougou hono battu jagorɗe e taw kadi ko Gadingu taw kadi ko joɗade toon e ñande nasade 17 lewru hono colte ujunere e nogas e nayyi gam heblude batu ardiɓe leyɗele ɗe tati woni Mali Burkina Faso e Niger enen gandi guila ɓe jatti hono fedde CEDEAO wonko ɓe goni e dow mum wona wirtoratoɓe kay ɓe goni koye ƴewde mata kay ma mbawa wadde ko hono taw kadi ko kalisi mabɓe hono banggue gam ɓe mbawa kadi kono liggodirde e koye mabɓe ɓe mbaɗa jokkodiral taw ko tingal hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ɗe toon to kona Guinée Conakry toon dey ene wayno ko ngakkere guila kay toon ɓe dañi ɗum cuumu ha wona en gueɗe mabɓe kewɗe wawi yaade hen ene wayno carburant dey aɓe ngakkira ɗum no fewi ɗum waɗi autoji guila e jakartaji ɗi koko kay mbawi kay hono garde toon gam wasde ɗum dañde taw kadi ko carburant Éthiopie batu 37 wawi uddide toon guila ñalawma kay na sande nde toon to joɗɗorde hono juɓɓudi nde ɗo hono fedde toon to Addis Abeba lamorko leydi Éthiopie ɗum noon gueɗe ɗe puɗɗoro ko ñalawma hande o 17 lewru colte ha 18 lewru ndu gonɗen ɗum ɗum noon ene wayno e gueɗe kewɗe nan padiɓe toon e oɗo soma taw kadi ko ɓen ardiɓe hono leyɗele e hani e lumtimɓe taw kadi ko jagorɗe lumtiɗeɓe gam tawtorede hono nguɗo ono batu ɗum noon ene wayno guila e ɗen taw kadi ko leyɗele tati jaltuɗe ɗe ko nande leydi Mali Burkina Faso wonde leydi Niger hani e caɗele kadi dokata gonɗe toon to leydi hono Sénégal ɗum ɗo foof nan toon fatiɓe hani kadi ene wayno oɗo poste kadi ko fate e gardugol kadi oɗo union africaine ene wayno kadi ene wayno joɗɗorde nde kadi koko tournata e ndiɗo hitande nde gonɗen ɗum kadi caɗele ɗen nan ɗon kadi alay saago ɗum wawa kadi kono ƴewede ha ɗe wawa kadi ono haaldede ha madde kay jaam kadi ene dañe hen no fewi to RDC Congo to nde to Buka wu ko hewɓe noon e ɓen taw kadi ko yimɓe ƴettuɓe kay pellital e wawde kadi taw kadi ko tawtoyde e taw ko armé mo leydi hono Congo taw ko Congo o ene wayno to banggue rewo kiwu ɗum noon ɓe mbawa kadi taw kadi ko wawde ɗoftude kadi armé o e wawde sembinde ɗum mbawa hono riwtude ɓen waɗa boniyankoɓe wonɓe toon ɓe hani to diwan to Saketo to leydi Maroc to dey ko marin goto kan dandi toon laana juldunoka fodde yimɓe 33 taw ɓen kadi ko ɗanniyankoɓe yahoɓe e ɗayli taw kadi ko suuɗodu Ghalii Abou Bah ko ɗum dey tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltere Ayawood TV gonkay mini ayanja keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno
jane nene laabi kadi humpede welami humpitede ɓuri humpede humpete welani humpitede ɓuuri humpede a jarama ceerno Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alsana Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK8 Nouakchott ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓiri koto leydi Russie paaɗen ha lundiyanke laamu Vladimir Poutine cuusɗo ɓurɗo no kadi yakorede ko kañuma tan wawi dikkodirde e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie biyetenoɗo Alexis Navalny gonnoɗo kay oɗo saaha kala ɗiɗo duuɓi kala e nder kaso o hawri toon e Ladial e nder oɗon kaso aljuma hanki sappo e jeegom colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi yimɓe makko noon e yaadiɓe makko e koreji makko enɗam e koreji makko koto banggue dawrugol kala namdima noon laamu ngu nde tottitaɓe goskiki ko ɓuuri yawde e yaccade goskiki noon e oɗo saaha ne tawe to wuuro witego Salih Harda noon ko to kaso so sokono tawete to ardiɓe kasoɓe noon ɗaccon haqqi ardiɓe kaso o noon ɓe kollirino tigui ɓe totti nene makko nene mum Alexis Navalny mayɗo nene makko biyeteɗo biyeteɗo Ludi Mila Navalny nayi ɓe dokkimo document koni ɗereji hollirde kay wonde ɓiyi ko Alexis Navalny gonnoɗo e nder kaso yalti aduna aljuma hanki e nder oɗon kaso yimɓe hewɓe noon jalti mbaɗi moɓodiral mumen e guure kewɗe no fewi hollirde mette mumen e sunare mumen e ndeɗo mayde hon noon oɗo lundiyanke gana ha tengti noon e nder guure ɗiɗi mawde tawateɗe e nder leydi he fodde temedere sappo neɗɗo noon e nder ɓen yaltunoɓe hollirde wadde moɓodiral mumen hollirde mette mumen e sunare mumen mbiyama teɓe e oɗo saaha joni tawe e nder kaso ko ɓuuri hewde ɓen naggaɓe noon nagga koto wuuro witego Saint Petersburg koto dowlaji tentuɗi Amérique paaɗen Donald Trump gonnoɗo hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique gonɗo kadi e oɗo saaha kala yidde gembade kay artude e jappere laamu o ñawama o taƴanama noon ñalawma hanki o to o tañanama to New York omo yoɓa kay fadde kene qime ha temedde tati e capanɗe joyyi e joyyi million taw ko halis dollar tawi o tuma noon koko wiyete fraude financiére kewɗi no fewi e nder société makko immobilier biyeteɗo Trump organisation haɗani ɗon tan saabu kaya suudu ñawirdu ndu ɓe taƴinimo kadi e nder duuɓi tati hay entreprise goto o ɗowata hay société goto ordata kanko dowlaji tentuɗi Amérique e nder New York ko procureur général mo New York noon debbo biteɗo Laetitia James kañuma portinomo plainte ɗum ko guila 2022 ko joni ñawarde yani mbiɗen o taƴanama amande o yoɓat temedde tati capanɗe joyyi e joyyi million kadi duuɓi tati o ardata ko société hay goto e nder New York ha joni kabruji men ɗemgal pulaar guerre hakkude Israël e Gaza gurnamen e sati no fewi e nder Gaza no didorno eɓe cellani hewɓe nana juuki kay oɗo saaha joni e nder hôpital Nasser tawateɗo nder wuuro witego Khan Younes ene tawe e nder bande de Gaza ardiɓe Israël noon armée leydi Israël noon nana tigui yoora jokki jorde bomboje men e pettoje men e nder wuuro ngo ha tengti noon e sara hôpital hay goto suusa nadde hay goto kadi suusa yaltude ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ɓe cellani hewɓe keɗi nana bloqué e oɗo saaha joni e nder oɗon hôpital taw kadi ko hulde bombardement Israël naɓe ministére de la santé mo Hamas ɓe kolliri bilama ɓe sakket ñalawma hande o tuggi kay ñande 7 lewru octobre ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni Gaza naɓe wasɓe pittali men bilama ɓe sakket yara koye nogas e jeetati ujunere e temedde jeetati capanɗe joyi e jeetato neɗɗo wasɓe hen pittali men so tawi ko barmuɓe ɓe jaara capanɗe jeegom e jeetati ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo jamma bedɗo noon yimɓe hewɓe no fewi kadi mbarama e nder oɗon bombardement mo Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko weeli dumatako ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah to
Madina Gounass wuro teddungo ko musidɗo men correspondant men permanent hono Ama Samba Lo so tawi ɗon ko kedde Afrique ko roɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on